bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala période amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. no way tak ça va Amadou barka madani de dam no fe machallah bodi tampinani ala alhamdulillah ele sundu ko dañ kilim de ala min kay do fof ko bubarta ele kay ko ni waya kay wallahi deysa no way dawtat wallahi inda ala so a hode midum do de do balda ndude o suwato hay yottade wodi ko lebbi didi wonata do lebbi didi o ko bi gorgolam wondo ko dendam he tew mi suwa taw yaade paralam tan frigo walla me tew gila gettore ha nakki ko nyaamo mi fofto mi feno banda an no mbaadani ala haydara kay wallahi odo ala welani mi de o ko bi gorgolam odo ko bi gorgolam amma jaari yange menge tayuma ko marok joni non gila den o gida artude ko fuuta wonno joni gilden min jindirani o wi non ko ara salmindemi wallahi lebbi dido wonata do o joodo min jewta parce que kanko way kono kanko woni nenam jibindo mini parce que majji ayam ko ñum jotta ko buri hewde kanko min gondata ko mo bande do kam so min tottima so goddaari ay foti mum nangul wallahi ka ala wona haydar itu koynal maɗa tabangal ko kara ɗum ɗo min wona andi wona ɗo galle wona faaɗi patgol mi yiɗa daña caɗele annen esa wona probléme goto wala nanani kam so a hode ko woni haaji may ɗum ɗo ko wona ɗo an ɗum ko woni probléme an mi yiɗani de basi ala min kay haade patgol ngol walanamon probléme kay muskil ha muskil miɗom nde mo kam ni way o jisa jeewm ene o yente ndeka ni o way ni de o way gallo hay goto natta hay goto yaltata suufino finta gila salat o régloy ko réglata ko aro jooɗo ɗo ele suusama de kalantu mami dani ko deño hakkille ma gallo ko gallam ko noon jiɗirmi ɗum koto holluma yeeso gorko kam yo rew teggal ma tan wona ko ɗum jewenma jiwno ɗum walla min ɓuuri nosa eɗum mbaɗa yontede machallah addi min totam hen wawi toton mami ko ñamta o ala gaddanoɗama gonko gaddatma après min jondi wadde moƴƴi inchallah mi yonima noon min ɗumma yewnude mbara mo toppitma kam bien sûr a yiyatmi mbawi o mo jimmi o elle wonko jewat goɗɗum koye e legal ngade goɗɗum wonde suusi ƴewde goɗɗum kono ala hay waɗi probléme momi jewanma mo watmo surveille merci ɗum jinmi ko gonga kay a haalninomi kay kono kaw sa yi ndesanmi Amadou min desdiri duuɓi nogas mi ɓesnani hen sa yi ndesanmomi kay cikkannomi ko so oɗo ari ma ustu jeygol makko ngol o wawa dañde hen ɓiɗɗo min kay mbaɗa andi ko kalɗa ko mbaɗa muñi kay muñde kay mbaɗa muñi kono noon kono waɗata ni ɓurti tan ɗum tahi mbaɗa haalan ma hen
a haalninomi a haalino fof wonde dewgal ngal somi waɗi ɗum ne mi dañta hen ko welimi kono minnene ɗum ɗon wonani hen fandaram wonno hen fandaram kono Amadou wayi wulde ni e yidde ko belamma Amadou e kadi pour galle amen o wawa yedde ko ɗum tan nannuno kam hen hono wonɗa hono an ɗoygol an kaya serde ɗoygol peɗana kam ɗanda kawma bonni gollam foof nde nodduɗa ɗum kuppuma tan noddimi téléphone binta noon a teeri aɗa ni kam e sehlaɓam aɗa ni kam e yiɗɓam joni heddi ko banggue famille ma aɗa rennamen ɗumen mi rokkuma ide noon pofta daña ko jiɗɗa ko aɗa ni no mbatta haade ka taƴowo enɗam ka bonnowo jaadigal aɗa mi walluma ya Piindi TV mbaɗa plateau mbaɗa ɗum partage partout dans le monde mbaɗeɗa statut mbaɗeɗa VOTRE mbaɗeɗa email mbaɗeɗa YouTube ala to keddata an a waɗaka barke Binta sernudeme bande en heddi ko batta ɗo an kay sa yi aɗa serrame bande en woto aɗa tuɗɗinɗa nde suudam leɗoɗa kay fatou galle mon ko poɗɗa mor hay simak an kay sa kay gorko ma kay tawi ka Binta tawi ka jiɗɗo mi waddame bande ma hende min beldu kono aɗa sername bande ma an ceekowo an taƴowo endamo a waɗaka barke an kay wona mere hanma dañde ɓinguel ɓerde ma bonde hanma jibinde eyyi ni noon so ni nattani an kam a ɓurata belɗam so Allah jaaɓi min mo mbaɗɗa marquage ala kilote min ma waɗa marquage ala pantalon eyyi min awa kam wadde marquage ala kilote ko fulɓilta ko ɓiɗo fulɓili ko ɓuuri ɗum Allah no seedi